ayobat Allah seydi ayobat hakku men wadi nyamane kedi silla de balde bar pani pangol silla leydi ndi ne yoori de dafa are dafa an kam ene sebori ni sabu ana tottita dépense kala tottirowo dépense oɗo saha sa haali sa haalani aɗan woya eyyi an kam a tottiro dépense mi jaaɓi min mi tottirani dépense min anar mala dañi galel min no koye location ngon ayi Alsan seɗen kalda woppanam haala location no foti laaɓi mbimami ɗo ene muusi ar gallam hay sino koye peron he mbaala ɓuuri seɓorde e location mbiɗa ala wallahi ala sabu silla an ko heewi aɗa waɗanami Seydou min haydara wiyanimi an wala min holmo kaldami goɗɗo ko mbiyanmami ya ƴeewi résultat ji moɗon kay jangde moɗon nde ari kay ma wiyam nene ko ni walla kono yar tan ndeeƴa résultat ji kay nene ɗum ko an heddi hen nde résultat ji nene waɗi ko mbawnum noon e tawno hunde ne muusi mi wawa arte kadi mi heɓata tan mboɗo artire ɗum e yam artire ɗum e mi jaɓri Allah tan kam mi jooɗo mi deeƴo ba nene a waɗa ko orienté waɗa ko orienté joni noon jangde ma nde boniran ni tan wallahi te gasi ko ɓuuri mum hamnade ko gasi ha ka waɗannomo orienté mbaɗama ka waɗannoɗo waɗama ƴeew tan guila mboɗo famde nene ko nannoɗam jangde faada joni mboɗo mi waɗa hunde foof kala hitande coɗon kaye coɗon foof mi ara min nde mi waɗa hen doolam waɗa hen foof mi ara ha ɗo hen non Sénégal vraiment min jangde mum leydi ndi ene muuside guiƴam te min ala ɓuuri ham muusi so wona lejumaji ɓe ɓeydi ɗi an kam a tottita dépense aɗa manque andol kewi jeere tullayi kala mi yeehi jeere arti wiyata ko leji ɓeydi ete ka anda joni hay lamɗam ɓe kirmasi koko ɓeyda an joni silla solution ɓaɗa an enen ɗo gonɗen e Dakar ala ko pirtuɗon ɗo a sikkiran silla e duttita ko Fouta ndemo yen ñaamen an a jogui cellal ndema an nde ponnoɗa remde ɗe ɓenni nde ponnomi remde ɗe ɓenni enen ganduɗen ko Dakaru gonken fuurankoɓe kono ndema en ganda en haydara ndema hay woppi ɗum hammon modi nawel diallo ɓen goni remoɓe kono min e ma ganduɗen koko ɓuuɗi en gooni koye men facilité tubaako wiyata wallahi noon yettere Allah Seydou yam ene wayno a boniraka ni arin ko jini jaha jangloya meccal aha walla mbatta fewnuɗo kafe mi fewnan ma kantingel mbaɗa ɗo henen mbaɗa suman ma beñe mbadda hen walla ƴeewa banana oɗo e orange uji ɗi ne jara nen a ɓuuran kam yidde dañci te miso sagam wonno hannde en gummoto ɗiɗo situation ngaji kono nen aɗandi an neɗɗo rewata ha e jangde tan guiren famde ara ha oɗo saaha waɗa dettude ɗum hoore mum e noygol min nen hannde ligguey holko mbawmi wadde hannde banane hannde holko wawi addude jeegol muɗum ne wawano addude kadi jooɗiɗo kono min hannde min gorko somi wiyama mbo ubduɗo taɓel banane mboɗo yeeya fayi min kay kadi ko janggude mbo jogui diplôme ajam nene wonko ganduɗa ne hersini hen kadi hankkadi mi daɗama hersini to ɗum ɓuri hamnade hen noon ko banggue yaade ko ɗon jinnomi arde saabu an Allah ne wadduma yimɓe tekkuɓe posuji Allah wadduma yimɓe rokkiroɓe jinmi ko arde hankkene mbaɗen coalition ten yaadude toon silla haalama yimɓe batiroɓe foof joni keddora men ko goto de keddora men Aboubacry Sow monsieur le maire goto keddora men o watti batir ala on gay ko batiro goto de kam o meeɗa batirde walla comme wondade e makko o min kemi andani kan kam ko batiro goto de mi haalanma gila tan jacci ɓalli moom Gabon jacci gila ɓalli mum Gabon jacci anda Gabon jacci boy c'est footballeur o yo gila ɓallimo gueɗem foof boni waddami makko an gueɗem boni mbe waddami makko aɗa mala ko boni jacci gila ɓallimo
kala ko maire wimo kala ko mbimi maire wiyami a ƴañe jacci somi ari wi jacci mboɗo jogui oɗo probléme so jacci wondi e joom suudu mum yaltina ɗum hen ko dewan ko ɓural nafal gotal ɗum nafal gotal nani en ñohe woldu moƴƴuru noon joni an tawde ko noon an kam mbaɗa sikkalno yimɓe maɓe ha joni tontugo mbiɗa natti tontude te minne kadi passe o yamo pour ara ko caɗele joni Sénégal kala ko memɗa koko montina kono noon ken mawɓe de an ana jangguino ɓuurani seeɗa de voilà et puis an aɗa soofi ɗum kam kar machallah kadi Allah walluma aɗa ɓawli groupe aɗa nande malien silla an wonɗa ƴettade ko business non ala silla mi jaɓi mboɗo soofi mboɗo ɓawli mais kadi silla ɗum ko ƴettoɗo aɗa nande malien ala famay min mbaɗa anda wona malien an aɗa anda wona malien wona eyyi joni noon gasi wona eyyi moƴƴi min kalno haalis arde fof dal min ko ɗum woƴƴi kam won casting mum mbaɗmi te an kam an yalti hen acteur principal won ceerno ko heddi ko pawa e junggam min e gallam silla min hol théâtre ko waɗi kam théâtre e boni jimmi ko ya won ceerno gonɗa fof ko anda hoore ma ka soho tohoso a tolnayi rewɗo dañata saka ɗo mbasata yeeyoy dañana hoore ma walla ñangoya meccal won ɓurɗomo jogade diplôme aji ɓurɗi forde diplôme an ko bac tan dañƴa wata yejjid ɗum bac tan joguiɗa wo jogui diplôme aji ɓurɗi forde hatta koko pawiɗa nana jeeya guerte jeeya walla jeeya ƴulɓe te ko mawɓe helli fani aɗa won cuule tokosel janggo e meccal walla hay soko kosam mbatta fendude aɗa yeeya ngam mbiyan kom daɗama saabu hay mecce mi mbiyata ɗo de nene walla ƴeew a waɗat meccal comme ça to mbiyata mi yaha formation waɗi ɗum happata mbaɗa doole ma mbaɗa hen foof mbaɗa sacrifié so paari mbiyeɗa diplôme o waɗaka reconnu par l' état walla ni ɓiɓɓe joom doole ɓe ko ɓen keɓete dokke nene ngala andi so sago men wonno wona ni hen kono noon ɓaade ko jangde ne joguinomi min ko ɗum tan min gandumi guila jibinama ko jangde tan gandumi kadi ala mbawa wadde goɗɗum kona ko faate jangde eyyi nene gardi ha ɗo noon kam vraiment kamɓe tan découragé min noon mi wawa wadde goɗɗum tan joni ya lelo ɗo tan aɗa ɗano aɗa ummo aɗa lowto aɗa ñaama ɗum gasata wonde ɗo de walla garami nawma yara sigilam goto nan toon ɓatta yeyde liɗɗi silla dina Allah fijirtaki de ala an Allah no rokkuma ɗemgal ma ngal ene weeli kala mo kalduɗa a nefat hoore mum de sa woni ceerno min mo won bara droit ma ala joni kadi wonta min tan ko équipe waɗat ko tari ma gijam an kam ala ko gaddata komi yadata hen ɗa tan ene addam ɗum mais kam inde ceerno yagal ngal en guittat pawen to mbiyen ken wileɓe eyyi bilejo anta jiwami biloyama seeranɓe ɓe silla koto pijiɗen dina Allah o gonen noon wileɓe ndilen ala so wi ka ceerno kay maɗayde a wawa wonde place Abou Rabi yarhamum ceerno a wawa wonde place ceerno Moussa e anani a wawa wonde place ceerno Mamadou Altini en kono kay an ka ceerno wuya jaɓen ken funtoɓe gasi temi mi ɓeydema hen gongel goɗe nana ɗum ay ɓi Samba Hamidou eyyi Eliman mayi ko ɓiyel ma fonno bonde te Eliman kala ko ananaji daro anda won sirlu mum dokku mum ɗo ñinnen Allah siɗo arayam o wi won sowo gorko goto o glace mum ko formata dal ko mayra dokku mum oɗo sirlu o yi o totti waajo ari waɗe makko oto ko ƴoƴƴe tan Allah waɗa tan tindina neɗɗo hunde waɗa Allah waɗa ɗum ɗon feeña yi hen moƴƴere tan nanguinma ka ceerno ala min kam silla toon yo haqqille ma deƴƴi heddoro noon no mbaɗiɗa convaincre Tullay a yeweraki hen Tullay ko hen ɓiyamo ala mi nanndamo hen aɗa ko tawi mi nanndamo hen omo aami o yiiɗa tampude ko ɗum kay e yo aɗa wona omo aami ɗum no ko liggey golle a yahat neɗɗo puntaɗo mbutaɗum e nen te an boye ma o aɗa wiya boye ma ne heewi naata yalti très bien watta feere ƴoƴ nannemo hen boyo sen nanno men feere men boni Allah ne siili boyo sen nanno men feere men boni mbatten koko business tawi ko business ma nannduma e équipe ɓe boyo sa nannduma en o fiya men ɗo diiluji ha yaha lahar boyo andi ko waɗi élection ngaji boyo ala kartal wallahi ono way tampude campagne woni te ko dañi hen ko kadi boyo hay oto dañi hen yeeyri oto boyo ala kartal rewɓe caggal boyo ngala kartaluji boji kaɓama ɗo
piyama ɗo mbaɗama manifeste mbaɗi hunde fuɗɗere yo hay kartal ɓe ngala kadi moitié ji kadi wonduɓe booji jogui kartal kadi forera wuuro gonɗo hen e ngulla joni mbaɗanemo plan compagnie tan o andodira e ɓiyam o mi waɗat ɓiyam o mi wurtamo e ɓiyam o o adda somo adda noon maskoɗa min mi yaha ɗo jonde ala mi yaha ɗo joni ƴeewoya galɗo mi haalde tuulay momi haalde ɓiyam o ɓiyam o ene aani joni kam an ɓaade kam an hankkadi ɗum ɗo kam yahani kadi mo ñagatoɗon ɓe yahani est ce que min wadde hannde mi hirdata horaire mi ƴeewoya ƴeewde leɗɗe mi adda jarani leɗɗe nan ɗo en jarani wona mbiɗen ko fou ko faux ko fenani mbaɗen fenani leɗɗe ndibakini nan ɗo leydi nan ɗo ndoni nan ɗo ene ƴulɓe nan ɗo ene e jiiɓat tan yo fuɗɗo yo tactique o yara ɓurano sa ɗo madde solution wallahi miɗen miijara e noon wona e janggu noon ha langage gonɗo ñagbaki jaɓat ɗum ɗo nan ani e joni noon mbaɗa ɓeɓeɗa hulminade kadi ala hulminade basal moƴƴande silla aran yahanno sene kalnaare umma ɗo ma wopponno kam ay soko temder hande noon haydara canɗo yal wat suturu Thank you.